ko soynetono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Tanne wallahi ko mawɗo yi minen kay amin ɗo tan e julde Allah no mbirunomo amini tan de pinɗa fof sa noddukom dowa imo an kay ala ko namdorɗa e ɗum namdoto komo anda an aɗa andi ko gacciɗɗa min ɗo te golɗo lawol kam aɗan ko mbaɗɗa ko watte an aɗa andi jikku baɗe nan ɗo hay goto suusa wiide hay goto suusa wiide ala o yurata ko nano o yurata ko ñaamo minen ala fof ko heddani min wi kam komi sukuña ala ko heddani min wiide mi ni komi sukuña ɓuuri famɗude o ko wiyatan so ummi may faama o faye kajjata o woppani sanka koɗam ala mo waddata ɗo anane wona min ni mbiɗa haala mbiɗa musna hunu kam tan wona ala ko majjuɗa hen ƴeew mbimami o noddi Diawo Dia Tisi o noddi oɗo Moussa Diallo Amérique o noddi ɗum ɗo ala fof ko haalani inde men kay mbimami hande en jarani hay bunnogas e aduna he o noddi téléphone o yo ñamani o yarani ko ni min noon mi haali mbimomi jogaɗo wawa jogaɗo hay goto o wiye o ƴetti hirande makko o ƴetti kumtari makko ko ni yomi tottuma dépense mbimomi totteteɗo dépense wawa tottude dépense yo accammi deeƴa ɗeɗo balɗe fof koye ndeɗo haara min goni minen amin lepti no fewi eyyi joni kam min muñirta ko alay sago min muñirta ko alay sago kono komin mayɓe soko Allah min kaaɗo korka Allah ne seedi mi ala subaka mo pinmi e kaaɗo korka momi serdani subaka fof komi ceerno komi mayɓe Allah ne seedi ɗum kadi wona lawol ha ɗeɗo balɗe kam ne saɓori ko kursuma ari ko ni min puɗɗi dañde ni ɓuuɓanoram seeɗa nde wonno on omo hulliri ɗum ɓernde omo holliri ɗum kadi hakkille komin mayɓe Allah ne seedi e kono minen an ɓuuri min ay rawane nde korɗa ɗo nde no wayi fof ene saɓori kono taade ngol ɗo lawol tawan ɗo gorko koko welimo fof ko ɗum waɗat ko welimo fof ko ɗum waɗat ala fof min mbawi makko minen a hoorat ha kikiɗe jiiɗa humtade nin donka o wona e galle so wiiga komi desa o faama debbo kadi ŋaaɓa kunugal ngal kadi galle fof haaɗa wiya rok eyi minen kadi pinɗo fof ne foti wiide min nomin mbadde ɓalli komin mayɓe eyi mima min ko wanno rawane ko wonta hikka
yaade mbiɗa sey kono ya muccamji kanko e debbo makko wallahi hikka ɗum tawani oto mi teftomo ala ɗum wona haala ɗum wona haala de moƴƴi kono ɗum ɗo kam oto wattu ɗum jooɗa tan ha korka faando tan o nodduma ha pewja omana ara haw yetto an kaɓɓa bagage ma jaaha ɗum kam o ruɗɗi min minen hikka min korani komin gandi maɓe nan salla jaɓi mi salmina a jarama jam gon meeɗa yiiɗo Boubel yaltu to addo jetti décision décision waɗum jetti décision yaltude galle o an kadi yonti min yalta galle par ce que min ndimagam natti rokkude min komi dimo rimɓe diɗo jibine kam sen jalti galle o to paade ɗum fof mami régle ɗum kono il faut min jalta galle o min luɓoɓe galle mabɓe ɓe ganda min jalti galle o min luuɓiɓe galle mabɓe kamɓe galle o galle hasideɓe ɓe jurmaki amen ɓe guittanani amen gueɗal kadi il faut que min mbadda désolage min kam parɗo e mabɓe kaw ala ɗo tan hankkadi ɓe mbaɗi en bamdi ɓe ƴewirani en yitere yurmede ko boni tan ɓe mbaɗata en surtout oɗo kursum ene yooɗi cemed debbo poɗɗono makko pota ƴewde gorko jaaha galle joom galle ma aɗa yaha darta tan galleji wonata ma worɓe min kam parɗo e mabɓe ɗum tagi joni poursu kamɓe fof galle o guila hecci hanki ha joni mi salminani hay goto gogo yasin mi fiɗi min kawre mi salminani mam makko ni mi hawre oɗo Kadja mi salminani mam makko ni mi hawre aussi kadi oɗo mi salminani mam makko ni kamɓe fof mi salminani mammum bamodi fini wiyam hemno ɗum satalla mi ƴewani mo ni o raddotmo de jabaki mo sah modi wokkuma ƴewani mo kam fof gokkuma Kadja en famani kam fof gokku ayiyani on so maayi jahannama direct fayi bamodi kam bamodi so maayi ko jahannama direct o fayi anda ko gujjo wonno nde wonno zone ko gujjo wonno tawi o ɓowli reedu gujjo so wonano ɗum enen omo falanno yimɓe ɓe on jogo jaasi emo falanno yimɓe ɓe ñande goto ɓe nanguimo ɓe taƴi dadi koyɗe ɗe ɗum tagi mo tukko sa yimo tukko wona mere ɗum tawi yoori ɓernde sonan ɗum sukaɓe no gaare galle aɗa tawi ɗumen hen pittali mumen ene mettine balla ɗumen kono ala omo andi enen ken sukaɓe sen gonano sukaɓe hay goto watta en ni hen nen kanko ɓeyri ɗo leptude amen eyi min kay koye malloru min kawri yawde rendinoye bagage uji ma rendin bagage uji ma mi rendina bagage uji amen ɗi fof ko ɓuri kam hen hawde ɗe balle fof Yoro ko habbi bagage mum o wi ko jalto galle o holoni selti holto roni yew haɗo rondade galle moon Yoro hen susnat wuuro amen ɗum de miijaki ma ko ɗo miijaki ɗum ko tawi Yoro ko wi ko fof yamo wi ko layani kam yayma haalnima ko waɗi ko layani kam fof ni kaka acci mi nani de nde wari nde o ɗeɓi fusde galle moon kono ay ko waɗi toon ko jam
ɗum ko seeɗa minen ɓuri mayde minen kam gallamen instant oɗo ko kanko laami kanko woni chef aɗa andi ko woni chef ko kanko jeeyi ko kanko haalata ko wela waɗata ko wela o ittata mono ngakki yara kono minen wuuro amen kam sens interdit dañ ɗon wonta ɗon na mbaɗa ko an addi ɗum eyyi min an noon an mo yima mbaɗa andi ka chef mi yiyami teg fof junggam ha sakko samo e sakkosma o e ɗum ɗo fof rendin fof fof jalten jalten kala mo jakorɗa ko Allah o yakori Allah woni ɗo hen Allah woni ɗo wallahi Allah woni ɗo Allah woni ɗo woni to hen nene Allah woni ɗo woni to ɓe cikki kamɓe gurni en ɓe kaali ko wona gonga par ce que kamɓe ko Allah wurni ɓe Allah tagi en eyyi Allah tagi en sen jalti ɓen dañ ko gurduɗen wallahi ɓi kawo mo Samba Diallo o mo neldam sukara korka nguren hen ɓi kawo bara layo bi baralay eyyi on ko moƴƴi Samba Diallo o mo neldam onno kam capannayyi eyyi o somo nelda ɓoggena mo neldoram hen ko kordul sukara korka ko nguren hen wallahi maɓe gandu ka gorko maɓe mbattu arde aɓe ñagoma hennene ñamde maɓe gandu enen koye arsigaji meɗen ɗi ɓe guurata nden dartan nden min daran ɓe haɓe jiyam wiyeɓe est ce que mi jeewi min ñagoto ɗon ñamde so wimi est ce que koɓe ñakkuɓe joom a mbawi arde mi wiyaɓe est ce que mi jeewi mi ñagoto ɗon ñamde somi wiya kam Yoro ko an min ñagoto ñamde mi wiya paye mammon to ala hara ya fem ñatoro ɗum ɗo ma o eyyi sakko sammo a waɗi hen cuncima ɗi fof fof nuru koko sari ɗo a yiyata ha mema ndiyam haade meɗen yiyade aɗa ana memen gañota ndiyam ana memen ndiyam mane e heccanki monon ɗum tanka hanke aɗa luuɓa dus aɗa luuɓa dus aɗa riida kadi jamma aɗa riida jamma kadi ɗum tan bonni asio ma ko ndiidata jamma ko tan bonni asio ma yaro ɓinguelam ngel to woni mi anda ɓinguel ma to woni wona an jibini ngel mi yiyani ɗum de mi yiyani ɗum ɗo de ɓe gujji ɓinguelam ɓe gujji ɓinguelam kala gujjuɗo ɓinguel amen yo addu ɓe gujjuɗo poupé amen ɓinguel amen o yo yaltin ɗum mi haalano ɓe haɓe nan wallahi dañi ko awi tan jettade ɓe nene aw awi dañi an ƴetti ɗum o sérieux de Yoro kam min nawon wuuro he ma muus ko noon ay to jiitamo ɗo haala ka heewi mais ɓerde nde o wona cusɗo reedu so yi tan girbiɗomo tan o artat yamin en gakki doole kono min so ari wuuro he wonta wa an noon mbaɗa hoolima eɗen no poɗɗa wadde gara koɗa galle amen ko hedde korka ka accimo o géré wuuro amen haade mum ara ay wadde o wiide ko jalto hande kam o wi ko walta galle mi anda noon hoto fayi wuuro kam woto miijo toon woto miijo toon eyyi moƴƴi ɗum kam ko onon mbaɗi toon géré ɓayɗana aɗan toon minen haydara min mbawanamo ɗum kam mi acci e jungo ma Boubel arkay jam ɗum hana kay somi noddima kay ko jam mi yaar kay ɓuuri ko nder ko koni kadi ɗum hande kadi kaɗa ñanti kam machallah haajuma ala hen eyyi haajam ala hen mbimi jinnomi mbiɗa ko ɗon jam onon son jaltiɗo tan Boubel jinmi kalna kam holto paaɗon
ko minen kamin rimɓe ɓiɓɓe rimɓe jeeɗi ɗo minen somin jaltini konngol amen min ñamtata konngol amen min ƴetti décision ha pari min jahat tan onon toon son jaltiɗo holto paaɗon han Yoro omo jogini ɗum feere hol nden feere nde o jogani ɗum onon cikkaton minen somin jaltiɗo ene min ngala tamin payi walla minen somin jaltiɗo min ñamata walla min jarata on juumi a arta tan mbason yaade ɓuuri jooɗon ɗo e galle he son jaltiɗo on ngala to paaɗon on tan ko tampere tan wontan toon ko lewru korka wona sa jaaɓi ko ɗum cikkuɗon min tampat minen min tampata Yaro alamu noddanimo yamin ngar min koora galle muɗum o sali tan wi wonki makko wonki galle kaw onon noon nde wonno on ganda teddungal on wona yimɓe tedduɓe on mbawa sodde teddungal ngal min de wona Yoro de min ko an tan jurmimi hen son jaltiɗo kadi mo une ha ɗigga mokoñ an ɓuuri kam ɗum andude min so wona ɗum min kam ko haajim ala e makko de ko an jurmimi sa jaaɓi to yurmon ha wi ko jurmotoɗa kam ko jurmotoɗa kam a oto mi yurme ko jurmotoɗa kam hen min yiɗi Yaro no yiɗimi e saabu ko roru juuno ɗon ɗi marsani oɗon jiiɗo tottude mo faama han Yaro ganduɗa hennene oɗon gandi son porsanomo Yaro ala mo yiɗi so wona min hay ceemede goto heftata gorkam mi sokka mo ñamako kala naddo hakkunde me Boubel mi sokka mo ñamako mo wiye mi sokka ɗum poobar kala naddo hakkunde me séri kokkoyam mi sokka mo ñamako Yoro ça va no gandirɗa inde man comment tu vas ça va an ko poorata kam ni mi samminte a heɓtinan kam an eyyi yewam no feewi jeewima kay mboro min darema an ko mbisori mbaɗɗa o wiya ko mbaɗɗa hoore ma nde a heɓtini kam wala heɓtinan kam min ala wira mi sokka mo ñamako eyyi kala Yoro naddo ko min hakkunde me moodi Boubel mi sokka mo ñam mori woni on moodi min fiinoma ɗo holton do kay jiddu ɗum ko mane jon timmi 1 an prex korko o yo bennuɗo mina toñonno tawɗa kam e bitigo aɗa toña kam an kabdunomi eyyi min fiinoma yeyam no fewi a heɓtini kam joni a wawi wiide tan min e ma habno ala min fiinoma ɗo min fiinoma deɗangal kay wimi min fiinoma deɗangal ɗo walla ka jidɗo ɗum ɗum ko mane déjà ko mane wonno mane leru korka wimami min gorko piyami gurdam ko koɗeki mum joofimi ko hoɗordi mum kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum boowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS faami darani ɓesgu mum boowi ton Dakaru Mburu tenki e Thiès ɗo tawte 300 mètres carré 200 mètres carré taw jomum no wawi yobde sene jogui o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo not 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere ɗum no sattide an min jogo ka yejjiɗo an yejjitide a yejjiti Yoro oto futtu hoorema min oɗo min kaɓi ɗo an tawno kam e bitigo aɗa haala mayka aɗa tampini kam ka sigunoɗo min sa jagui kam tan a warat kam quoi an ka wonde leegal min andi joni a change mi change ande a change an kon comme dab rek aɗa andi comme dab ala joni ara ɗum firti ko firti sa réglade minano fiya kam an estene siri am yiɗi fiide min fiinoma ɗo ɗeɗangal wima kam fiiɗoma ha aɗa ɗoga mi yani a yannini ha miɗen dow ma aɗa wiya walla mi yanni a jooɗi e dow am eyyi kay jiddo ɗum hana kay jiddo ko subaka wonno walla jamma wonno hare nde ko wol heure wonno hare nde wol heure min hedde midi en miijo no feewi a yejjitaki a yejjitani ɗum de Yoro a yejjitani ɗum mbiɗa wol heure wonno hedde midi en midi 1 heure midi 1 heure eyyi
min esmbore habe midi inor ah mi jo min parce que il faut mi nat ne mi yew fama yet kañum addi kam e galle quoi ara no do rawani ada jeew Boubel e kay kañum wiida an wi ka wiido min arno nder galle ma mi da yew Boubel anani oɗo hennene dia ɗi amnato ala fu mo hannani o hanni jariguel naaɓe fof o yami ngar min korto yaro wi wonki muɗum tan ɗo onon noon cikkato min ngala bandiraɓe walla min ngala sehilaɓe walla samin jalti min torka temi haala mano no mbayratnomi de ko canal bocar wonno bane gor mi woppi a hooreyani gole hikka wadde mi woppimo ɗo o wadde moɗon compilation oɗon jiɗo rokkudemo fama kam goppuɗomo ka goppuɗomo kon koye Isma Diawo Dia tisi kam goppuɗoɓe awa wadde hawrani hen Isma natti yettede Dia saabu ko min fonno wallude wallanima on walla on oɗon loowo yaro wawi yaro arti omo andi temi haalama ar jooɗo sa jaaɓi min mbaɗa fani ko mbiyata yomin jooɗo ko oɗon gandi minen jogui arsige moɗon holɓen minen samin jalti on torkat on gonta ñamde on gonta yarde barme moɗon hippoto barme wonta huɓɓude ɗo hene jiɗon min jooɗo no ñaama e arsige amen min jooɗaki onon jogui arsige galle o mbi minen jogui arsige galle o ko ɗum tan noddirnoɗa ham ɗum noddirnomami de sa jaaɓi min mi yurmaki mone ko an jurmimi sa jaaɓi yurme hoore ma yurma galle moɗon no jogorɗo ñifde oɗo yo Allah dandumine ma Allah seydi jali kaga ni ɓoyani ko yiɗum are o minema est ce que muusino musin joni watten du ma andu musino walla musani ala en battata kay non watten après ala il faut watten ala watten min mbiɗan ɗo nder galle wona ka bettunoɗo kam bettuɗo ɗum ka bettunoɗo joni mi bettatama ma annu an il faut mi yiwma e koyɗe ɗo oto fiyam mi fiya mi yewtatema tan par ce que min nani de joni ka adduɗo goto systéme kesso mo wima noon e fena ɓe fenanat kam de yimɓe galle ɓeɗo min mi woppi hare a woppi hare mi woppi hare non mine ma kay il faut min haɓa ala il faut min haɓa mi haɓaka de argay yo leer mi haɓaka de minema mi haɓaka a wona an wiide hare ɓurinma ñamde haccitade foof ɗum mi meeɗa wiide noon an wino noon de mi meeɗa wiide hara ɓurani kam ñamde e yar ala non min moom pour l'instant il faut min haɓa min ala mboɗo moɗi an mi haɓaka de oto yejjiɗe an wino haade ɓurinma foof mi meeɗa wiide noon aussi kami nan ɗo aɗane leegal o a fuddima jikko ma annu min miɗan nder leegal o mbimami son mbawi neɗɗo tan on goppata eyyi moƴƴi on goppata anne noon wayɗa wiiraɗa an ka kagar ha joni waɗede coûté cher onon gondigal amen e leegal makko e gondigal amen e leegal ngal wawa wonde omo ñaaɗi ngel no wayi famdude ni noon wayi ñaat ɗum sirani dara mi yi dara joni noon yaadu yonti koye mo naata e hakkude men Boubel mi sokka mo ñamako